weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka FM galoya kidira FM jokkere endama yelo FM ko on waktu yoni ha to radio tata Sekhoumarol Foutiyou Tall kame radio liggeya tare ha to pinala ñoro mango ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal subaka hande o heeɓi yamirore ƴiwde préfet société civile yinnoɓe seppude ngam wullitade wonande dirtingol koppareje taw ko koppareje kaptorɗe covid 19 to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi ne jokki jillu mum e nder leydi ndi ɗum ko ñalawma hanke on nde o yetti toon to barakna ɓogge dow jeeri kami guure jeenayyi kala keeɓi diƴƴe timmuɗe ha toon to ayyun o udditi toon projet ji kewɗi to leydi Mali caggal nde yowa hanki ñawore ɓen koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire fuɗɗitima subaka hande aljuma o ɗo Bamako lamorgo leydi Mali to Guinée Conakry nangi Guinée naɓe nayo taw ko Guinée Bissau naɓe nde hen goto ɓorniɗo tenue militaire kamɓe noon ɓe tuuma ko wujjitade awde maaje Guinée oɗo saaɓe tawi e juuɗe gendarme ɓe Guinée Conakry kabruji men manamen ha to RD Congo Ghana ma en jaa ha to Cameroun Rwanda kame Centrafrique ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen sen nani ɓeddade belɗe mantata ko annabi men tedduɗo mo jame kise goni holto paaɗen koto cuuɗi meɗen ndendori holko woni to ndendori ko ziyara moƴƴo julɗo kolɗo Allah ganɗo dokkuɗo hoore muma deftarla teddunde woni Qur'anil Karim holi ona ceerno Hamidou mo ndendori ɗin ñalɗi ziyara mbaɗata ko jeeɗiɗi lewru janvier fanduɗo hen ndu 2023 so jomiraɗo haaji aɓe bismi hen dendagal ndendorinaɓe kala e dow inde gardiɗo galle o woni ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Hamidou to ndendori ne wonde ceerno Ousmane mo ceerno Hamidou to ndendori ne wonde sohna Safiyatu mo ceerno Hamidou to ndendori ne wonde ceerno Siley Habsa kame ceerno Amadou Dummuna kame ceerno Abdullahi Oumou ne wonde ceerno Djibrilu Mamadou kame ceerno Basirou Diallo e ceerno Makatal dendagal bandiraɓe kala aɓe bismi ɗumen heena e ɗiɗon ñalɗi koye dow inde teddungal imam juma wuro ndendori woni ceerno Oumar Adama Alpha kame joom wuro ndendori woni Djibril Ly kono ne kadi e maire commune mo ndendori woni Basirou Ly ene wonde Cissé Diallo e enɗam Bilali kala kame ceerno Oumar Diallo e ceerno Alhassane Bocar Tall taweteɗo to Wodobere e dendagal jeunesse ndendori e ko taari ɗum kala aɓe bismi hen ndendori ha fayenma Bakkela ndendori ha fayenma Dagana Gawol e ko taari ɗum kala dendagal bandiraɓe to julɓe to goni kala ene nodda e ɗiɗo hen ñalɗi baɗoji jeeɗiɗi janvier fanduɗo hen ɗo cuuɗi meɗen ndendori ɗo aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko ceerno Haymoud Diallo taweteɗo to Mozambique kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo o ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi
a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɓe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeesemen dañen jama ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy joom lasrari laaɓaɗo ƴeewgal saarukimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi ceerno Djiby Sy joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno Djiby Sy ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité kono ne kadi gonduɗo erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kam yoga e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno Djiby Sy mawo haalane hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wirini ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayi rafi kala ceerno Djiby Sy holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno Djiby Sy tawete so tawi noon koye fannu ƴewgal ko fate banggue listihar ceerno Djiby Sy kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko weef walla ni orange money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗo hennal leyɗele ceerno Djiby Sy ene yarliti ƴewande jomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to netteka woni ɗona ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Djiby Sy safriyanke ngana kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde capantati bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar tokkarallagal weltare tv ha mbawon larde nati mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye ñalawma gaynaka to Tambacounda o ñalawma gaynaka hande subako Macky Sall horejo leydi ndi joɗodima e jeunesse région mo Tambacounda ha tente jokko ak Macky ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi ɓenne kadi garti e wullitade caɗele mumen taweteɗe nder région ha tenti to banggue golle ha tente woni mabɓe dognoɓe jakartaji kamɓe fannuji kewɗi kala mawɗo leydi ndi yewtide mabɓe toɓɓe jaaƴi no fewi ɗum ko caggal hanki ñalawma gaynaka nde ɓe ñaagui mawɗo leydi ndi aɓe jiiɗi waddude e mum jonde mawde gam ruftude ɗuma teddungal itodirde e mum wonande kumpa ñalawma hanki gaynaka toon to Tambacounda ñalawma hanki gaynaka to Tambacounda jagorɗo mo Guinée Bissau wono mbiyata bocce kande caggal nde rokka toon konngol arti e haalde ɓuure oɗo henna hoorejo leydi ndi Sénégal woni Macky Sall wo holliti wonande kala mo yiɗa oɗo henna hoorejo leydi ndi yo luɓɗum Afrique walla luɓaɓe leydi mabɓe nde tawno mawɗo leydi ndi kamɓe ɓe gonani e nder ndiɗo leydi aɓe gandi golle mum tene kadi golle ɗe ko payodinde ñalawma gaynaka hanki o bismama hen Guinée Bissau Mauritanie Mali Guinée Conakry kono ne kadi Gambie gam kamɓe kala ɓe tawtore oɗo henna ñalawma gaynaka hanki caggal nde hocci konngudi mum wonande ɓen haaloɓe inde aynaɓe kene tolno e ujunnaje sappo eko fawi taw kadi ko ɓen hettuɓe fannuji nehgol jawdi eko taari ɗum eko nandi hen kala tawtorede oɗo ñalawma hanki gaynaka mawɗo leydi ndi caggal nde hocci konngol gam uddude wo arti e luggiɗinade ko fate banggue budget wonande jagorɗo gaynaka koko ɓeyda tan guila 2012 ha 2023 9 piccal capanɗe joyyi e jeegom milliard kono ɗo saaha mo gonɗen nawama ha nogas e jeetati piccal 9 milliard ɗum fof ko wallidde gaynaka e ko rendi e gaynaka kala kono kanko mawlidi o holliti caɗele ɗe gaynaka taccata ɗe ko caɗele mantiniɗe teskaɗe kono kadi oɗo saaha laamu ngu ne daari hen darde mawde no fewi FONSTAB ko cetal ngal ganduɗa budget muɗum wonno ko milliard uji tati mawɗo ndi holliti nawi ɗum ha milliard uji joyyi gam huccande kene tolno e temedde joyyi capanɗe joyyi projet tawtoya temedde jeeɗiɗi e nogas e tati projet e nder diwan Tambakala nder e hoore mum e ballitgol finance uji wonande wallidde ɓen nehoɓe jawdi ha e ko fannuji ɗiɗon kala gam ƴellidde gaynaka e nder leydi ndi ha tenti e nder région mo Tambacounda to leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hanki caggal nde yalteduna roi Pelé mo ganduɗa fettiyanke balgana mo Brésil najo yalteduna hanki mawɗo leydi ndi windi ɓattake faade peuple brésilien kala ha tenti noon wonande ɓen hufɓe futkoyguel kala o duwanima wonande on roi Pelé mo ganduɗa hande o kala inde mum e baɗi mum kala goni koye jayndeli gam artude e darde nde darino taw kadi ko darde fayida nde rokki wonande football windere ha tenti leydi mum Brésil ñalɗi haɓade ñaw biteɗo fistula jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal holliti kuccam haare oɗon ñaw ko 2023 ma hewɓe cafa hen taw kadi hay mbuɗo yoɓani ɗum noon koye ñalɗi juɓɓinaɗi ko fate banggue safara woni hôpital mawɗo mo Grand Yoff woni hôpital mawɗo mo Grand Yoff kame universitaire woni kame universitaire mo Dakar Ziguinchor Saint-Louis ɓen équipe safroɓe oɗon fannu kala tawama to Ziguinchor gam haɓade oɗon ñaw mo ganduɗa fistula kene tolno capanɗe nayo mbaɗama consulté kene foto wonde nogas puɗɗima oppirede hen ñaw fistil noon ko ñaw kamniɗo musɗo no fewi mo ganduɗa heewi arde walla arata koye rewɓe jibinoɓe taw kadi ganduɗa terɗe mumen kattanani on ɓiɗɗo jeltowo
walla taw ɓiɗɗo no ardini fewani walla taw ko ottali musti no feewi ha waɗa sekande e nder terɗe mum taw ganduɗa diƴƴe jaltoje ne taw tawtodira e nder terɗe ɗe ɗum jeeyata sababu oɗon rafi gam teskede ɓeto gollala on rafine tawe e nder nokkuji kewɗi ko wayno Kédougou Tamba Kolda Sédhiou ha faynma Matam Ziguinchor teskama oɗo henna ñawni heewi tawede e rewɓe ha tente oɗon fanno 2023 ko combat mawɗo haɓade oɗo henna ñaw mo ganduɗa tampinɗo yogay rewɓe hatti ɗumen yaade yaltude won e nokkuji kala magistrat Bassirou Gueye mo ganduɗa toɗɗaɗo kam woni officier national ko fate banggue ofnaka haɓade kala kene wiye mbuñaari hanke o darima e yeeso cour d'appel woni yeeso Siré Ali Ba wo suuti jungo makko wondi mawo jogo ngal gollal wo jogoro ɗum jaam e kisal wo lomti ko Seynabou Ndiaye Diakité mo ganduɗa gardinoɗo ngal ɗon cetal oɗo saa kanko magistrat woni gardiɗo ngal cetal beele ɓurde yuɓɓinde golle mum e nder leydi ndi Sénégal. Barthélémy Dias kam woni maire wuro Dakar hanki taƴanama budget muɗum taw koye conseil municipal makko woni ko taƴana ko 59 piccal 7 milliards ko preje franc CFA gam kuccam golle makko 2023 to Kirma Sar nokku bireɗo Jakhaya jagga toon ko rewɓe jeeɗiɗo taw kadi ɗo wiɓe e guinola ko debbo goto woni gérant de salon de coiffure taw ko ɗum tan woni mbadi ndi kono ko suuɗi nder koye nder galle goto ɓe luwi ɓen rewɓe noon waɗi ɗumen toon ko yeyde koye mumena caggal nde yiita ɓe nanga hay visila woni garde jeenanoɗo galle o kañum e hoore mum wiyama teɓ saabu siftini ɗon Sénégal so tawi yeeyi hoore maɗa ko alda e hoccude carte walla jogade carte yamirore so tawi koye clandestinement sa nangama koye kaso paɗa mbaɗama garde à vue o saaha mo gonɗen balɗe ɗiɗi ha balɗe tati nangue feeñani yogay nokkuji leydi Sénégal ha tendi toon to région de Matam ɓuuɓol teskade toon ɓen joomen asmaji mabɓoji ɗo jooli teskama hen mo jiiɗa kala ɓandu mum koko ñoofi yiɗi tan ko itade caafal nangue yiyota ko caggal ɗeɗo balɗe tati nangue fuɗɗima feeñde caggal bowtude yogay nokkuji ɓen hettuɓe caggal daabeji mumen kolliti hen kulhuli mawɗi no fewi gam teskede nduɗo lewru bowte kala saha so tawi bowti daabeji ɗe ne kewi dañde caɗele mawɗe no fewi kono no wirno météo mo leydi Sénégal ko balɗe tati ne gasa taw ko ñalawma hande o gasata wonɗo teska hen diggali mawɗi no fewi ko wayno Jolof ha ganduɗa leɗɗe mawɗe jani toon hayso waɗani kam gañiɗo kono hulɓini hen yimɓe hewɓe no fewi to barkeji e nder département mo Linguére rewɓe hewɓe finoɓe e nder commune mo Thiela ɓen jibinta koye cuuɗi mumen jahatani toon to poste de santé mo Thiela wi noon ko debbo biyeteɗo wi noon ko Kinne Ndiaye taw ko goto e sage-femme uji gollotoɗo poste santé mo Thiela holliti ɗum wonande hewɓe hen saabi jibinta koye galleji poste santé o ala kaɓirɗe timmuɗe kadi laabi ɗi moƴƴani hewɓe hen so cowima kewi jolnede koye woppuya ɗinotoji noon ɗo ndewata ɗo yonko ene tampina ni on debbo cowiɗo ne wawi ni heɓtade guila ni yettaki ɗo suudu safara hewɓe hen kewi jibinede to Linguére hay ɗum koye caɗele mawɗe teskade e wiide on Kinne Ndiaye taw ko sage-femme taweteɗo to poste santé mo Thiela to leydi Sénégal keɗen ha joni garten koye daram baɗɗo hanki kikiɗe to Saint-Louis ko suka almudo bayda jelotoɗo mo duuɓi 6 kam yooli e maayo gondar ɗon ɗo ɓe ɓuftatono e kala saha goto gonnoɗo e hôtel mum kam soyni on kam soyni wonande ndun yolayno nde wonodi sappo po mbiya o jippoto taw ko waɗanno gasi ɓandu makko awa kikiɗe hanki kiɗo nawa to morgue hôpital mo Saint-Louis. Papa Ale Niang jaydiyanke gardiɗo Dakar matin gonɗo e safara moma yamiri wonande docteur mum nde ɗaccita walla nde dartinta safara mo woni safrude ɗum noon o holliti oɗo saaha mo fuɗɗi to hafgo makko wonde wo ñamata wo yarata yiddema ko yo nawte ɗo wonno to siftinde on
balɗe jeegom waccano gila nogas lewru décembre o rutiti to kaso yaltinimo toon ko gueddere wo ñamata ngam nawedemo to hôpital principal de Dakar. magistrat ji ɗi leydi Sénégal kuccam wonande date nattugol cour kame tribunauji ko nogas e tati janvier fandu so jomiraɗo haaji e tawtorede hoorejo leydi ndi ngam haɓade banditisme toon to Touba Mbacké kala wonande baddugol jungo e fandu gendarmerie kame police jamma beɗo ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe capanɗe jeenayo e tato neɗɗo hen capanɗe jeetato e jeegomo ko yurnitade kayitaji mum siftinde on oɗo saaha kala mone yaaha ko hiiri ko kala nawor carte ma d'identité ganda sa naworani so police walla gendarme nanguima mbaloyta ko kaso ha wetateni kadi a hujjoto holto panoɗa heddiɓe kala noon nanguira ko ɓuuri hen hewde ko guyka ɗum ne kadi ko guyka daabeje wujjude guilay jawɗi ha e beyi e ko nandi hen kala kene fotto wonde sappo e jeetati moto woni ko nanga nawa fourrière nogas e tati oto kene wona capanɗe jeegomi ɗiɗi pièce taw ko otoji ɗi moƴƴani woni ko wiya hen te préfet Dakar rokkiri yamirore wonande société civile ɗaɓɓunoɓe seppude hande o caggal juulal tisubara yiddeɓe noon ko moɓodirde to place de la nation sanga 15 heures ngam wullitade wonande ko fate banggue koppareji haɓade mborosa peeñƴo e nder windere nde kala ha tente leydi Sénégal hollitede wonande cour de compte koppareji kewɗe ne dirtina hen ne ñaama ɗum jeeyi sababu on société civile hande maɓe juɓɓin conférence maɓɓe ngam hollirde hen mette e caɗele koɓe jii yogay jagode kame directeur uji tuumaɓe e nder ɗiɗon fannuji sen giwi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie jillu hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani jillu makko toon to ɓogge ha fayanma toon to Ayyuna kame nokkuji kewɗi kala caggal hanki nde o yetti to ɓogge e nde tawi nder état mo barakna kanko hoorejo leydi ndi o tawtorama uddide toon ndaw ko nokku taw ko isim ndiyam mo ganduɗa ma waw yarnude kene tolno e sappo e jeenayi wuro ittude ɗum e caɗele ɗomka ngam teskede e kala saha ɗomka ne heewi e nder leydi ndi Mauritanie toon to Ayyun o udditi toon galleji ngarɗuɗi taw ko bureauji ko fate banggue ɓamtude nokku o ko wona ɗum koye poste taw ko ɓoggi kuura ha wawa ngabbude faye nokkuji goɗɗi kala e fawdemo hayre taw kadi ganduɗa ko mahagol wonande booli ngarɗuɗi piltotoɗi yogay nokkuji ko wayno amala ɓokki ha fayanma e nder ka fayanma kay heyɗi kami nokkuji goɗɗi kala kene wona temedde jeeɗiɗi kilométre ngam ittude yogay nokkuji lobbiniɗi artire ɗum e nokkuji bawɗi yangara e moƴƴere kanko hooreji leydi noon wo jokki jillo makko faade toon to hawdila harbi ngam jokkude projet ji ɗi woni e dow mum ngam teskede kanko mawɗo leydi ndi oɗo saaha mo jogui hirjinoji mawɗi faade nokkuji état ji taweteɗi e nder leydi Mauritanie kala mission saoudienne to banggue cellal ɓalli taweteɓe nder hôpitaux ji ɗi Nouakchott puɗɗima opération ngaji mumen kene tolno gila tan nogas ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen kene tolno capanɗe jeeɗiɗi e joyya taw kadi ganduɗa ko neɗɗo moɓe puɗɗi oppirde to banggue caɗele hagay ñabbuji ceertuɗi no fewi wi docteur Jamala Bri gardiɗo équipe médical giwɗo toon to Arabie Saoudite to koye dow inde roi mo salmana jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie Mohamed Wuldahi ne wondi kadi e jagorɗo mo leydi Mauritanie action sociale woni Sofia Bintou en Taha ɓe tawtorama udditgol taw ganduɗa ko pharmacie mawɗo no fewi taw kadi tawete hen ko leɗɗe safrude wonande ɓen joguiɓe ñaw biyeteɗo insuffisance rénale to banggue ballal ɗum noon waɗi koto centre hospitaliére taweteɗo to Nouakchott national ngam ɓeydade ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon e tampuɓe e oɗon fannu no fewi jagorɗo awo mo leydi Mauritanie e nder commentaire makko mo yaltini heccenke o caggal batu jagode o holliti capanɗe jeegom e jeeɗiɗi% kene fate banggue taxe woni ko itta taw koye liɗɗi natoje jeereji leydi Mauritanie ha e nder leydi ndi kala e yamirore mawɗo leydi ndi ngam ɓeydade newnande ɓiɓɓe leydi ndi gueɗe patuɗe
yoga e ɗiɗon fannuji kala keso toɗɗaɗo gardiɗo happa woni audiovisuel mo leydi Mauritanie hanki kanko e golodi makko kala ɓe darima yeeso cour suprême ɗum no ɓe cuuti juuɗe mabɓe ɓe gondi e inde jomiraɗo ɗo ɓe toɗɗaɗo maɓe jogoro ɗuma jam e kisal e peewal tene kadi maɓe nundu hen e dow golle mabɓe ɗe ɓe gardiɗe ha golle mabɓe ɓuura a teskede to leydi Mauritanie keddoɗen Nouakchott udditama toona taw ganduɗa ko galle mo mbiyata maison de mokarkative to banggue ar e tawtorede joom suudu hoorejo leydi ndi kame jagorɗo pinal e ñeñal e ballal kala e tawtorede ambassadeur mo Émirats Arabes Unis on galle noon ko galle fina tawa kadi ko nokku kewɗo sembe to banggue coftal e pinal wonande ɓiɓɓe leydi ndi ma wonanɓe nafoore mawnde no feewi nogase jeenayyi hanki woni nogase jeenayyi décembre 2021 ha nogase jeenayyi décembre 2022 woni hitande hanki ko yalti aduna wonande gardinoɗo coalition vivre ensemble woni CVE taw ganduɗa ko biyetenoɗo kan Hamidou Baba yiɗɓe e sehilaɓe yaadiɓe on coalition kala e dawriyankoɓe hanki moɓodiri ngam waɗandemo hommage e darde makko labtude nde o darino gendi leydi Mauritanie jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne hesɗitina duwaw mum faade ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala to leydi Mali paaɗena to leydi Mali catal CPS taw kadi juɓɓini jonde mumen to kiidala woni ɓen tawtoraɓe sifande jaam alge ngam yurnitadeɓe caɗele teskaɗe ŋakkugol nden kadi ɗiɗo hen dumunaji to hakkude leydi to eɗen gandi pelle sifande alge 2015 eɗen joguino hen walare mawde no feewi caggal nandire kewɗe ngam ɓeydude jaam e kisal teskede nogase jeeɗiɗi décembre oto jolnuɗo worɓe joguitiɓe arino to wuuro wiyetego Soso a Korea kamɓe noon ɓe dañi yande toon e butikaji ɗiɗi yeeyoɓe kanŋe kala kay ko ɓe joguino guila e dabeje ha e ngaaluji mumen kala nawi ha laaɓi jooɓi ɗon pittali yimɓe ɗiɗo to meneka ko suka gorko fiya kuri ɗiɗi e hoore ko wona ɗum ko toon to gundama ɗen gueɗe mbaɗi toon e nder région mo Tombouctou ko gendarme goto fella toon wattidi yaltude ɗon koto hôpital ngam teskede nduɗo hen lewru heewi wargoji mawɗi no feewi ɗum noon ko yurnitade ɗen caɗele kala artude toɓɓe jaaƴe siftinde on ɓe jowino ngam tawtorede kala ken wiye kaldigal ngam hollirdeɓe lumminade laamu transition e toɓɓe kewɗe kaldaɗe to banggue sifande jaam e alge batu jagorɗe bannoɗo guila tan 28 hecciyanke o to galle Kuluba ɓe juritinoma toɓɓere ko fate banggue yahoyde foftorde mumen woni magistrat ɗi leydi ndi ɓen cour suprême ko wona ɗum ko syndicat ji mabɓe kollitino hay loppen jaadani e duuɓi 65 nawede ha duuɓi 68 ɗum ko caggal CNT altina jewtuɗo hen o nde yurniti ɗum ñande 15 décembre ha ɗo ɗo gonɗen ngal nandiral ala kala ko jibini hen so wona ɓen tambiɓe ñawoje lendi hollinnode ma dutto ko fate banggue hofgo juuɗe so tawi kay kamɓene koɓe jamiri ko ala kala ko waɗa goɗɗum so waɗama firti ko jamfa ene naatti hen 46 ko ninke mo leydi Côte d'Ivoire darinoɓe hanki yeeso suudu ñawore ndu leydi Mali to Bamako hanki yowanoma caggal kirgol no feewi aljuma hande o fuɗɗitima siftinde ona guila wona joni lebbi 5 guila tan 10 juillet 2022 nde ɗo hen hitande kene tolno 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangono hen tato ɗaccita ko wona ɗum ko wonande loni heurima yooɓe ɗaccite fedde CEDEAO hollitino ñande 4 nduɗo hen lewru ɗo ha 2 janvier woni alet paaɗoɗo hen no so tawi koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire wonɓe toon ɗaccitaka kala noon ko leydi Mali yiɗi to banggue embargo aɓe keeɓi fawde e mum kono ne ɗamina nde ɗo ñawore sende joofima ɓe ɗaccita ɓe koota cuuɗi mabɓe ko wawi wonde kala ma en gartoy hen keddortoɗen ha joni koye leydi Mali ɓe jiiɗino yoɓade fittandam kono noon ɓe keɓani wi Oumar Mariko taw ganduɗa ko baɗɗo exil
tonto Moscou lamorgol leydi Russie tawite ton hanki wa yaltini ɓattake makko holliti ɓe mbaddino jungo e fandu kanko e M5 RFP ngam yidde ittude laamu Ibrahima Boubacar Keïta gila nden noon ɗum iwi wonande gila tan junte militaire laami leydi ndi wottini jamfaji kewɗi ɓe wo yadanno kono ne kadi laamu leydi ndi yiɗino dergiddemo kono ala kala no waɗani ala kala ko gasi hen ɗon ɗo leydi makko woni caɗele mawɗe guilay biftali e wargoji e viol yaɓɓude kuule kala wo limi hen gueɗe kewɗe no feewi to leydi Guinée Conakry Guinée Bissau kene tolno e nayo jeeyaɓe to Guinée Bissau hen goto ɓorni ko teni militaire andaka noon so tawi ko militaire walla o wona ɗum ɓe gonno koye laana ngam taccude maaje kaɗɗe ɗe Guinée Bissau naddeɓe e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Guinée Conakry kamɓe noon ɓe tuuma ko wujjitade to banggue awde e maaje wonno ko 17 décembre to nokku biyeteɗo Kam Sar to bokke ɓe nanga kamɓe kala ɓe darima e yeeso wonande procureur kono kadi wi porte parole gendarmerie wonande mabɓe ɓennine toon to kaluma ngam fadde ñawore mabɓe to tribunal mo kaluma to leydi Guinée hewɓe enseigne aji taweteɓe leydi ndi kolliti janvier paɗoɗo hen noon maɓe gummina wonande seppoji kewɗi walla ni hofgo juuɗe mabɓe ngam lebbi nayya guila octobre ha ɗo ɓe keɓani jobdi mabɓe ala kala e mabɓe jiiɗo mbaadi haalis muɗum taw tene kadi ɓe guuri ko kalisa ɓe guurani haydara goɗɗum firti tan ko yooɓe maaya to leydi Ghana polisaɓe ɗiɗo wonnoɓe service mumen kañumen goni yowaɓe hecci hanke o ɓoyatama ɓe daro e yeeso suudu ñawore jeeyi sababu yowedeɓe ko filmedeɓe aɓe guitta haalis e juuɗe wonande automobile goto moɓe nangi ngam caɗele kayitaji no heewi wadde woni polisaɓe soɓe nangi auto ɓe kewi ittude mum haalis walla ɓe nanggay chauffeur o haalis ɗum noon koko haɗa e nder leydi Ghana sa nangi dognowo auto taw dossier ji mum ndewani lawol aɗa wawi rewnude ɗum lawol mbasa hebde mum haalis ɗum noon waɗi koto ɗum waɗi ko toon to Ghana waɗi ko toon to Ghana to Kumasi nde tawi nder capital mo enseigni ñagase 7 heccenke o ɓoyata maɓe ndewne lawola to RD Congo Kinshasa nodditi ambassadrice mum taweteɗo to Paris lamorgo leydi France jeeyi sababu wona caɗele hakkude mabɓe leydi France ko caɗele on ambassadrice koko dirtini ko preje jonde no feewi e nder boñ muɗum taweteɗo to ambassadeur mum taweteɗo to ambassadrice leydi RD Congo taweteɗo to leydi France wi vice jagorɗo affaire étrangère on holliti ɗum subaka hande o to RD Congo kedden hakkude muɗum e Rwanda leydi Rwanda tuumi RD Congo laana mum ndiwawa ka laana militaire ñande nogase 7 ndu lewru sanga midi 0 minute ko nden laana mabɓe tacci Nord Kivu naati seeɗa e Rwanda ɓe gullitima ɗum ɗon hayso tawi woni e kala saa ko leydi Congo hewno wullitade wonande rebelle mo M23 woni ceggal mum ko Rwanda ngol lawol noon ko Rwanda wulliti ɗeɗon gueɗe Centrafrique suudu sarɗiyiji ndu leydi mabɓe hanki wotani wonande cour pénal spécial darnangal gila tan 2015 ɗum noon ko ñawde addunoɓe fitinaji e wargoji e nder leydi ndi 2003 ngam duuɓi 5 goɗɗi caggal nde happu maggal gasi ha laaɓi e nder wonande koɓe kokkano taw kadi ñawore nde suwa taw gasde to Cameroun gendarmerie fawi juuɗe mum toon to Bafou Sam e sukaɓe ɗiɗo walla mbiyen worɓe ɗiɗo ɓe nanguira ko 5 kilogramme huuɗo bonko ko e 13 sac cuuɗaɗo e nder autoji ɓe noon nanga taw kadi ɗum kala ko huuɗo bonko ko teskede wonande leydi Cameroun hakkude duuɓi 15 ha fama duuɓi 30 ɓe ɓuuri wawde simmade huuɗo bonko ko jolam jaɓeri paɗen ko toon to Brésil wonande Pelé roi de football kan woni jaltuɗo aduna kikiɗe hanki o wi koreji makko ñalawma hande o médiaji kala garti e yaltinde golle makko e baɗe makko kanko on roi Pelé 1950 ha fanma 1970 gueɗe mantine ɗe waɗi kanko tan dañi nawde kuɓeri windere ndi
laabi tati gorko mo duuɓi capantati gorko mo duuɓi capanɗe jeetati ɗiɗi yalti aduna kono kadi teskama nene makko e lewru novembre mayduɗo hennandu dañi duuɓi temedere firti ko on ene gasa ma wirmo caggal nene makko ne wuuri ha hande hollirama noon nene makko ne yaara e duuɓi temedere kanko mo yaara e duuɓi capanɗe jeetati ɗiɗi firti ko nene makko ne heccimo duuɓi sappo e jeenayya ko wona ɗum ko médiaji kewɗi garti e ngaalu ngu acci kanko Pelé omo acci kene wona temedere million koppreje dollar ma wone CFA capanɗe jeegom e joyi piccal 2 milliards koppreje franc CFA teni saaha makko football wayano ni ƴellitade no ƴellitiri ngol no ƴellitiri oɗo saaha ni so tawi koyo saaha wonno ene gasa o wona ɓurɗo alɗude e nder windal nde kala kono kadi jaay nde holliti ɓuri rokkudemo nguɗo henna ngaalu kala koye publicité ji makko ɗi o wurno to Birmanie woni Aung San Suu Kyi ñawama hande o aljuma toon to Birmanie woni nokku bireɗo tawi nokku bireɗo Naypidia nokku capital mabɓe ko toon wo ñaawa duuɓi jeeɗiɗi kaso tawtoyi wonande ko taƴoɗano ko duuɓi capantati e tati ma o leelo ɗum e kaso debbo jaaro e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wonande opposant keptinaɗo ngana laaminoɗo seeɗa laamu mum derguita juma mawɗo mo paari ene porti plante wonande gorko biteɗo missela taw ganduɗa ko e kala saha jaltinowo konnguɗi bonɗi faade julɓe ha faade juma mawɗo mo paari ɓe portimo plainte keddana joni ko toon to Birmanie rapport mo lonni yaltini ɓe kolliti wonande zenti militaire wonno ɓe kuddata guila 2021 e nder janvier jooɓima nder ndeɗo henna hittande kene tolno temedere capanɗe jeegomo e joyo suka gaga hitande yawtunde ko capanɗe jeeɗo jeeta ɗum noon ko caggal seppoji baluji ɗi pellata ne yaaha ha nder école aji ɗum jeeyi oɗon sababu to Turquie paɗen Erdogan holliti ɓoyata ma hollir duuɓi jaaruɗi foftorde guila 1999 ha yettiɗo hay goto gollotoɗo e nder leydi Turquie yahani taw foftorde ɗum noon ko gueɗe ɗeɓe panno guila ko ɓooyi guilay syndicat ji mabɓe kala to Cambodia ko hôtel goto sumi toon ha ganduɗa kene tolnoye nogas e joyo fittandu heddi hen on cum noon waɗi ko ñalawma hanki o holliti ɗum hande tambiɗo oɗon fanno musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiran en ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo moon haali Abouba